بسم الله إن الله والحمد وفير من أحمد كثير التجاري عن كذا تمثل الله عند الشر ابن الله عند الشر وولد وفير من فير عند المور الشر شو تجاري بدأت يفكرون بسم الله إن الله والحمد يكتر الله يجي بسم الله يجي الحمد لله من الله بكرة وفكرات بسم الله فوق على بارك بكرة على وفكرات الحمد لله على بارك سنجاري بس ولا جاء القرآن وفكرات بسم الله فوق على بارك سنجاري بس ولا جاء القرآن فكرة الحمد لله وفكرات الحمد لله فوق على بارك كل فوق الدين بدأت يفكرون بسم الله والحمد من من بسم الله والحمد لله يجي الله جاي هذا يا الله كل اللي بما جرده لا أقولهم لا أقولهم والفضل لا أقولهم بخير من الله مدين كل تجاري الكاف وصلي ورجولا على النبي بين الله صلى الله عليه وسلم واسمه قاسنجتي من إلا يمرن بيده يا قوتي يا قوتي نيا كاني فريدة تيب دي على نبو في طريقتي الله تجاني كي ندري بيده وقت الله ولي فيا قوتي فريدة صلاة فاتحة انت من جاء كلف وقت فني يا قوتي من كلف وقت إنه يا قوتي يجي يا قوتي فريدة وإنت صلاة فاتحة يا قوتي الحقيقة فوق لا ولا جاء شفت جانا يبني يا قوتي الحقيقة ko inda da wani ya uda din farijati min ridu kan ya uda ke kunde fi tariqatin tijaniyati wala wal tijaniyati lawol ngol danduda min khatmi ko wonande timmoode khatimul awliya Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala te do dina khatiman kagal ko adina ko sendu koy makko wonno yamam khatimul awliya tifta wali yete ñene garanga kala goɗɗo khatimul awliya tifta wali yete no khatimul anbiya tifta naba bini so tawi annabi ɓenni kanko rewata hen ɗo ɗo mum yiddini ɗum l arabi heeɓe nottino khatiyan kagal heew ha sakket masalan no pamirta Cheikh Tidiane nde nodditto ɗum nde tawi masalan no pamirta e hewɓe allah mum yiddini ene nguuri woodi hen masalan no pamirta saliɓe woodi hen jaɓɓe gonnoɗo mawɗo saliɓe o wi ceerno maɓɓe te noyi wiidemo nodditima magama o jottorima ne jooɗi hen duuɓi jeeɗiɗi kono tawto yi wona kañum kono caggal nde nodditi mi jooɗi min duuɓi jeeɗiɗo yaakori ko kañum hayitande jeeɗi min refeñam wona kañum mi ɗo nomu joni noon ceerno maɓɓe wi ñaaguima awa hayso wonani kañum yo Allah rokku ɗum finde no ene andira hol gonɗo o kañum kam tawde ɗawama jabri awa duuɓi jeeɗiɗo ne jottori kam ko kañum daraja mum e waliyagal fof kam ne jottori talla ne nawon on rokkuma ene hayanimo no haatimi Allah watti fof on wayi noon kono feeñinimo noon namdu kono wona kañum aɗa namdi en kono wona an o ñaagui Allah noon mi jaɓi Allah kono miɗum mine dokkami finde no mbaɗa andir hol hatimum awdiyay kam o jabta wonde o wonata wona kanko te o hawrata hen kono noon finde nde ko wi biyeteɗo hatimul awliyay o so ari yonti ene wawi silkude bagara fay bi rabbinnas e poofaali jeegom foofaan fof la jibrila sappo kala mo tawi ene waawi ɗum on woni khatimul awliya kanko haali alama o sarahatan e nder leyɗele fof haali e nder tunis e nder jasaire fof haali o windi o setti o holliyimɓe fof e fof ji ketti e ɗum ha nangue ceerno men Cheikh Tidiane wonti radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Tidiane nodditi karama o wonde so woni khatimul awliya almuɗo makko goto e almakko kanko inni yeyi Fass on sa Cheikh Tidiane tawattara bi Fass o tawi ɗon ceerno radiyallahu ta'ala anhu kono o andano Cheikh Tidiane o nani tan won nodditiɗo nanti toon ɓe gari jamia qarabiyina jama Cheikh Tidiane juura ɗo juma makko ɗo juurata juma ɗo ha hande kono ɓesuma ko juurata juma e on juma o juura o debbo mahi juma ka fergo yeccike ko duuɓi temedere fergo laaɓo sala fawite duuɓi temedere eke ara ujere duuɓi temetati ko debbo yeyi cinkal mum jibinani yeyi cuɗare mahi juma ka te yimɓe ngara ɗum juuli ɗon ko ladde wonno ko karamal yimɓe ngari koɗɗi on waɗa madrasa yimɓe ene ganga ɗo kono juma ronka on sa ane tiɗi ngaru kamko noon ko gale o jibinani o yeyi cuɗare makko fof mahi jama ka kan dari ɗum ila yomina haala Cheikh Tidiane ko ɗon juulan mo juma ha hande ɓesuma ko ɗon juulata
kanko waaji o faandi jaami a qarabiyina o yehi juureede toon juma Allah waɗi ɗo yettiiɗo Cheikh Tidiane no yartanaa ɗon no jooɗi ene famndi almani yetti kanko rawro yetti o rufi darɗi o jooɗi sara Cheikh Tidiane ene waɗi wutteji nden ɓooyi ne waɗi junngo wutte juuɗe wutte mawɗe baɗɗe bisi o wayno ngagan ni hoore makko ɗe tette bufol junngo Cheikh Tidiane o nani karseje Qur'ana ne jalta ɗon e bufol fungay o nani karseje Qur'ana ne jalta o hettidi almani ne ngabbi mimbar o hettidi karseje ne jalta nde wonata poofaali jeegom ɗo wenoɗi wonani ene waɗa wonnasi ceerno janga sadagallah o jaggi juugo wutte ceerno o masalan no paamista ha tiwi goɗɗa gorkiti o jaggi goɗɗo workiti gandaw ko jaggini kanko jaggi so taw sappegure pewne ko hono nastirde oɗon yimɓe oɗo ko ɓoccitade o jaggi jungu to goɗɗa gorkiti o jaggi ha wottata ɓol ceerno wiɗi woppu o jaggi jungo ceerno ɗum juunaɓe gayni o wi ko no arabe nde ni kiñol faɗam taƴi e ma mana mi jiinimama ha kiñol faɗam taƴi ko an jiilu ɗon so yiɗi kiñol faɗa gotta ƴanka ɗi o jogui Cheikh Tidiane en jewdi Cheikh Tidiane ko woɗi o wi komi tottanoɗo maande nde mi heeƴi rewri e ma joni noon yajanta kam so nani woɗa ɗo haal juma garto mi hudduma e juma e min ko jiimi ko jiɗɗo jam ngala ɗum sawo kono kam toɗaɗo wolli kam maane de fatmumo ceerno wino e foofaali jeego mo mi yimɓe ma hannde an min mi haalna yimɓeɓe ko oti wonnomo ceername rokkunomi maande o wona gonɗude mana ko gonɗude ceernamen sabi noon ceername mbinomi wani ɗo ɗum wal hatmu wono tijaniyati laawol tijaniyanke wonmil hatmi wodangol hatimil awliya radiallahu taala anhu won ɓurdi wodangol ɓurbu o Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ɓeɗum ɓuddaniya o Ahmad At-Tijani seydi Cheikh Ahmad At-Tijani yo almadawi ayni maafi yanke harɓe en mbaɗi koyde liif no mbatu hublaawi taw ko hubliji o faasi yanke turbati mbuɗɗandi ubbaɗo faas jinnaɗo ayni maaf ubbaɗo faas jo non ɗum woni tijjani woni koye par ce que min fi badi manajibi radiallahu taala wa an adiyali amaloɓe jeddel ceerno Cheikh Tidiane radiallahu taala والبرزخ الأعلى وأس الوسائل وينبوع رحمة وظهر الحقيقة هو كيرنا الشيخ Tidiane رضي الله تعالى عنه البرزخ كان كون موتي قال فتالي على دور وال manga sin pittali ɗo ketete so pittali ɓorama e jismuji haɗa wattede jismuji kesi goɗɗi yawmal qiyama ko batteɗo ɗum wiyete barzakh Allah ne jogui manga sin biyeteɗo barzakh so pittali ɗi ɓorama e ɗiɗo jismuji en jogui jogori wattede hen haɗa wattoyede hen ɓe batteɗo haɗa dañde jismuji goɗɗi ɗiɗo moɗi jeehi sernama e ɗiɗo haɗa goɗɗi wattede e ɗi pittali ɗo batte ɗum wiyete barzakh jawdima wonnoɓe nder ko ɗum sa wirsi jawde utti a gayi e filiseur o nanatande moftali ɗo e ɓuɓɓotode bonata ɗo ha daña matala no famata xew walla ndefude taɗi so ittama ko gonno to gudum gaga aduna kam wonnoga huttama ha gayni wonti ti ɗuma han kadi ferti hen ɗo moftade wattede te goɗɗo ɗo walla wujirede banggue goɗɗo ko haɗa nawede arjanna walla jewni ɗum wiyete barzakh yo Cheikh Tidiane al barzakh kanko woni moftirgal pittale ala doorowal ngal ɓurgal tode barzakh uji fof ɗum noon ko a yatano mawɗon fof ɗum wona e maayi tan enen Cheikh Tidiane ko barzakh ar wayi tan ndin ɗo ɓurde pittal mum koɗi tan koye makko pittal ɗi pop go fof kappuɗo pittal ma tiim ene rottimo ene ono mofti on firmite o hen ene yiɗimo ene gulimo e mbimo ko yidde makko e sago makko goto fof ko sottirmo fittaru mum ko tottimo fittaru mum ala zalika e badal mawti e gurdame ko barzakhul arwahi ala zalika e fof so ussul wasaili kanko woni foobre jokkole ɗe fof kala jokkorgal ngal a yettoro wasilaji fof ngol ussul wasaili pooɗe ɗe pop soɗe jeeyi ɗe garti fof ko ɗe makko ɗe mofta ussul wasaili o yabbu o hande ɗum ɓullirgal yurmede we ko ɗo ɗo yurmede ɓulata gasa goto fof ɗo hen nawa hokko eɓe foti rokkoyi kanko woni jeere no pamirta ayno so liɗɗi ngari awoɓe ngawata liɗɗi gonga jeere jeeya liɗɗi gonga ko awoɓe ngawa kono kam fof soɓe ngari yo fof so damata gal liɗɗi ande gal liɗɗi coodata ene gandi ko yimɓe ñamata wona gotatta ɗo gandi ga barmi ɗi fof jeere ala barmi kono wona ɗo e paara
jom tino so ngoni jom damulen be ada nden ngon ko dudi ñamete dudi cegginte ono be ƴaŋata o mala ka ko jeeɗo gooriya ko tulɓe fof ha jee nawor fodde ko nawɗo kori nawɗo luugi nawɗo gujjo nawɗo nogas nawɗo teriɗi no goole mbaw no fof jiggo ɗon arta ko yo ko yittino ko an addana kono tottitaaki ɓurni to ko Allah fof koko noon wayi ko yimɓe gaddana ko yimɓe jeyi ko yimɓe kuutoto kono watta to yimɓe ko natta geleji rokka yimɓe ɓe joni koɗa watta ɗum yimɓe ga toon garana faami ɗum noon woni wal barzakul aala kanko woni barzak dow rewo ko ustul wasaili woni lasliji jokkorɗe pop wa yambuu rahmatin ɓurirgal yurmede ko kanko wa bahrul haqiqati maayo haqiqa ko kanko ilmul haqiqati gandal alliyankewa birningal gite tawi jillani cakan jillani politique jillani jiɓayru jillani tuuɗi Cheikh Tidiane woni maayo o haqiqaji keddiɗi fof wonko jilli kono maayo haqiqa tigi ilmul haqiqati politique ala cakan ala jillani ko Allah ani jillani ko tumbi teero woni baaɗi ne ɓurti gite yimɓe ne ɓurti haqillaji yimɓe tawi wona funti wona konori koko Cheikh Tidiane koko bahrul haqiqati بالختم والمكتوم سمي عندهم بختم الولاية وكتمان النبوة أن سمي ونبرام عندهم بمكة بالختم والمكتوم سبيل وند كان تمن وليابه وبيام ختم سبي درجة وهيد مكو غاندا غوت اندا وبيام مكتوم من ختم الولاية سبي تمن دم ولياي وكتمان النبوة سبي سوما درجة غوت اندا يندم مكتوم ونا indi ko sumbuɗa tan tono en ganda daraja wiyete mbawɓe ko hawsi en afdalu en awtadu en miftahu en urdu en ɗono ronki dañanede inde wiya ala inde woni ala inde woni cuuɗano ɗum wona inde ko inde ɗe gasi caggal inde ɗe gasi oɗo ko Allah rokkimo ɗo ko waɗano perwano waɗiyaɗe ne daña ko ɗum gasdi o dañji yaalaki o dañoyi goɗɗum ko waɗiyaɗe taƴanano inde taw ɗum wiya maktum ko suuɗa ɗon jogo heddade ha yowmal qiyama dañantaki inde saɗa ala gandu ɗum saka jegoni wiyete ko woni ambanno perwar ko neɗɗo dañata e waliyagal ko ɗum o woni ɗum ha pari wonto yi goɗɗum ko wona ɗum wiya maktum ko suuɗa wiyaka ko ɓurgu wiyaka ko hawsu ala wiyaka ko maktum ha dañane inde kono ko suuɗa ko dañɗo ko suuɗa ko dañɗo ko moftano ko holno jogori wiyede jogora jogade ndawata no firto saɗa ala jogoɗo andu ɗum saka de ɗum ɗo ko ni foti wiyede hetto tan koni maktum ani ɗon no moƴƴi noni fadir khatmi wal maktum non way ko nak ɗum annabagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yettino nukkuɗo ala ko wiyete sona madalan no paaneta ko annabi tan sona ko dowrowo tan ko dow annabaɓe tan sabi ɗo yettiɗo ala inde e goto anda holno wiyete holno annabi wiyete ay awawa andu ko ayatul kubra tan oman wona ayatul kubra li mu'tabirin oman won ni'matul ma li mu'tabirin ko hawni tan hawni ala yimɓe hawni Souleymane kam wiyete yimɓe ɓe ko taskhir ko eltanaɓe ndin hawni masalan no paadeta nabillah Ibrahima ne jogui yimɓe wiyete ko mujiza nde Isa wiyete ko yiyawol mawta kanko ma mujizaji makko heeɓi nukku ɗo ganduɗa ala inde kaymata fuusa bi waslin ayi mustatirin anil uyuni wa sirrin ayi muktatami kala ko istitam yettuno yettima ɗo hoɓɓono wiyete ɗum ko suuɗi ha ittitade suuɗi hol inde mum suuɗi ɓurti hiɓɓere hiɓɓide no wiyete bil khatim ko e timmode wal maktumi e cuuɗaɗo sunniyowo noddirte e ndemɗo maɓɓe woni won li khatim wilayati ko sabi timminde mo waliyagal wona goɗɗo wonata waliyude kono koye nder waliyagal makko e neɗɗo wonata waliyude a wawa dende waliyagal dow garamo dow ta alala koye nder ko woni ko tan gonata a yaltata ɗum wona goɗɗo wonata waliyude ko wali fo hattata koye nder makko non par ce que ñoɓe mawɓe jom lisaren mawɓe mbatta yaade magalan no faanata usine pewnowo paɗe ngara joɓa ko usine o liggoto ko fof wonta e compte ma kala comiɗo koye ma hankkadi ni hayso kamɓe jeeyi ko an jeeyi bénéfice o haalis mabɓe tan e jimi to hani ɗum moƴƴi wona goɗɗo wonata waliyu ala kono kala gonɗo waliyu ko e nder waliyagal makko ay wurata bo dow ay ministre aji mawɗi sa ari aɗa sooda ɓe ɓeta kala won gadi ɓe soodi 80 kaari suudi kala facture mo tan ko inde makko an sa aɗa wawi soodde kono koye makko faami ɗo ɗum goɗɗo no wona waliyu kono koye nder waliyagal Cheikh Tidiane ɗum hay sa wona Tidianienke aɗa ɗo wali kono gonta ko miftaw walla wona howsu koye nder pecce ɗe o jogiiɗe ko hen ƴettata kono feccere nde woni nde a heɓata e nder
faman yo non fadil khatu ko khatu wal maktum summu mudra endam damat bi khatu hidayati sabi timmin da wala ga takkudo wal yagal wa kitmanu bi bati e magalan la faala ta sura da martaba bi khatama al mawla kamal al wilayati kama khutmat ra'san bi ruhin wa kilmati bi ko sharna shaqti jan radiyallahu ta'ala anhu khatama al mawla timmi bi khalifa kamal al wilayati timmal al yagal adande kamal al wilayati de timmi go shaqti jay e dibe ko naaki seda rutu bati goto ko martaba ko les martaba makko non kala biido yettima martaba ko wete ko feedi khalifa da banyas bi nono aw yad'i bi maqami shaykh akdabahu ma qala hu mustafa mulil maqamati anni bi fadani mo kamalul wilayati ko kanko godo fo nan ko naaki sul wilayati arutu bati bi khatama al mawla kamal al wilayati yimo bi ana wan matayan kama khutimat bono timmira ra'atan mele بروح روح وكلمة كلمة مغيان روح الله وكلمة ألقى إلى مريم كم من خاتم الأنبياء تقلنا الله صلى الله عليه وسلم أيان أورو أن بعد سوتي بما تلنا فامر تانغسي كل ما بلدا أن بريان أي أن بدني أم جور جباد أنا ولي قطعون كتاكن كفو أستفاني إذا سوينا نقول ولي على وجه الأرض ختمية قطع جوجي كنا بالله إيسا ختمية بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم إرادة ساعة جوجي كنا شيخ تجان ختمية بعد الشيخ رضي الله تعالى جوجي كنا بالله إيسا فاهمين ولا بيجي كنا كو ختم المولى تيموري كليفة كما على الولاية تيمور الولاية ولاية كاملة كما كروهات كما قلت مثلا عطا نزور تيموري دملو كما على الولاية كما نزور تيموري دمول تيموري بروحهم وكلمة روح الله وكلمته أي مسكت لي أن بعد فوهد منارهم سيرا بني كرسان كو أفكت ونفندني سينزل خاتما ظهور ولايتي فليس ولي بعده بالمشيئة إيسا من دينا ما سينزل وجبر جبريات فوق أفضل خاتما أمو تمني فما تكيان سبي ظهور ولايتي ونجمه ولياغ الوانتا ووني سأقل إيسا ولي وانتا فيل قسيان سبي شيخ تجاني كو خاتم الأولياء وانتا أرض سوانا كانكو ولياغ نغارا إيسا سؤالي كو غليف وانتا أرض ودي جمال ولياغ نغارا فليس ولي بعده هاي ولي غوت على تسغل إن بالمسير غوندي حاجة الله دي وريس الله جل ما دالا الله حاجر نون كي الله حاجر غوت عرفا ودي الله إس الله جل ما غوت على وندي كو تيمن غو مكو بالمسير والله حاجر سواري غوت عرف فحال غوت الله حاجر فينزل وجبر جيب بعد خاتمة وتيمن ظهور ولايته كل ولي هذا الكريم ولي غوت وانت فين خلاص فليس ولي بعده ولي قد كان تكون بالمشيئة كويها جاد أولدي وأبال فيض إنه يمد جميع العالمين بفيضته وإني أيني الإمام محمد أحمد النظيفي جديني كنيت وسيولي شيخ تجاني أبال فيض فبابا فاجتي على كنا واجه سنقول بامو فيضي وبامو فيض أبال فيض فقل إنه سيريشان يمد جميع العالمين كان كويس بندانغال بندو دي فايدنا باجو kala ko ene waanjo madadu o ko e makko adani ko firta dum kala mo tawno ne jogi dokkal o beedi dum dokkal gorgale do ko rokkano ko kala neddo jogino do dokkal o beedi dum dokkal gorgale do ko rokkano ko woni il faut mo tawno ne jogi gedal beedi ma degiri gedal sababu na makko ay shakti jan ko malal waliyaabe wadde hayde no beedi be faayide ay tan wono no fonki wara makko o fonki lawol go o fonki ko woni ko o tindi hay waliyaabe daal jon ko wobbe dañu teddugal sa mak c'est gorko albu mbari mbitero tijana ko ni mbay ko ni mbay ceerume ko ni mbay kany men ber ceeru buri fof kamen en ndaro joni ne be ceeru buri fof ko adi non en bakana barno ceerume ko tan ko do wurne makko hay wobbe kiri mbari sernaat en dañu martaba sababu na makko gol so joni watti fonkude ceerum watti mawnude ceerum watti teddinde ceerum sababu ne kanko ko mawni ceernagal ko so be mawni to reddi ben mawno ko men ko ma yorde do be de ni de do ko jogino ko be jogoni inni kama tu cheikh Cheikh Tidiane Abal Faye innahu sabi Cheikh Tidiane adu do ko babal baagatu yumid jami al alamin on be de dendangal binde di fayda ni baagatu ayi tan ko adi Tidiane be arba yi men be ay lede element be sernaade wonannode heede e der liiji heede andu wonnobe do be katta ko wonde sernaade
kono gila tijani ari sernaɓe gonti sernaɓe ngabbi dow gonti lamɓe almuɓe ɓosi darti darde sernaɓe ndela faydo heewi sernaɓe ɓosi ɓurti lamɓe ɓe almuɓe joni ngabbi gonti lamɓe joni ko almuɓe gonti lamɓe sernaɓe ne dow lamɓe ɗum ko Cheikh Tidiane tawayi noon atan wonano wano atan ceerno fof mo jiiɗa so almuɗo makko dañi bunnaga wonaji makko yettude so almuɗo ko dañi muuɗo koy o heftat so dañi wutte jooɓo o heftat almuɗo ni wawa dañde martaba dañde wutte jooɓo o heftat kono joni ceernaji ay goto guite mum ngala ko almuɗo mum jogui sabi yajde fayduji ko almuɓe joni gonti lamɓe ceernaɓe pooti lamɓe ɓe joni a fami ɗemmo ni woto fof ko tawno ne jogui ko o ɓey ɗum ko dow mum rani ɗo min wajini min kanaytuhu mi sowrimo abal faydi baban banguetoji innahu sabi kanko Cheikh Tidiane yuriddu jami al alamin kanko ɓeyɗo dendagal gonɗiɗi fewɗotin bande gol o kullu waliyin kayfa kana bi bahrihi umidda bi qadrin ma lahu min fadilati o kullu waliyin kala wali noon kayfa kana no yiɗi fo o ɓaya to yiɗi fo o wona lawɗiɗi fo o wona bi bahrihi umidda koye maawi Cheikh Tidiane o ɓeydete bi qadrin e fodde maalahu ko jogui min fadilati koɓe ɓedri noon tañino masalanno falata ko a daror jumosal wasa teeñ bi qadri maalahu fodde ko wonno min fadilati ni ɓuurat woni poɗɗerde martabaji nogas makko ɗi caggal feñde Cheikh Tidiane ittete koye maawi Cheikh Tidiane o totte poɗɗerde martabaji joyyi ñande fof martabaji joyyi ɗi ittete koye ke Cheikh Tidiane o totte ɗum hawnaki ay hade aduna waade ni nden ko joom taabonen gonno cooɗo bunnogas koye maɓɓe sodata cooɗo bujjoyi cooɗo buɗɗiɗi cooɗo buttati aɗani ɓitum hunde wiya compagnie nde compagnie ani wottageni kala mone sooda bujjoyi bunnogas minon ko compagnie yahata aɗani ko ndeɓɓoyi nde seelajon ari ko mbiyete seelajon kode ari kala mone sooda joom ujunere kon seelajon soodoni hay joom taade ɗo ko ɗon ƴeftoɗe moɓe codan mo wode joni ko toon ƴeftoɗe to seelajon to ay nde seelajon yeeya ɗiɓi yande seeɗa ko wiyete sona 10 ko ari ay mone somo fof kono sona 10 o somoy to codanore bujjoyo mo coranɗa o e ane on e joom buɗɗiɗo fof sodede ko sona 10 ay nde sona 10 yeeya ɗiɓi yande ko wiyete coopératif ari joguiɗo buɗɗi joguiɗo bunnogal joguiɗo bujjoy haymo coɗonɗa o sodede koye coopératif o ay nde yimɓe ɓe ƴeftanno e seeɗa e less e dow e ni nde Cheikh Tidiane ay fof ko toon ƴeftatante o kullu waliyi kala waliyi kayfa kana kala no sifoyi bi bahri koye maayo Cheikh Tidiane umiddo o ɓeydete ɓe ɓedri maalo fodde ko woni min fadiri hen ɓuuray ni woni martaba lombiɗo o martaba goɗɗo ne heddi caggal ko salasatu maratiba martaba goɗɗo ne heddi yeeso woni martaba lombiɗo hakkude o ko ni yaari joni o haalima o gayni omo fooɗa martaba keɗɗo premier o e martaba gonɗo sakket o wi min awwali nasatin awalimi kulliya ila nasr ko mbimami ɗo ko sa faami ɗum e makko wona nde o ari nde tan ɗum tuggi ko min awwali nasatin awalimi gila ar wande fuɗɗede binde ɓe puɗɗi hebde e makko koɓe keɗata e makko ila nasr so ɓenni keɗa buutu fal mutta fii gila nde o arani nde andumi haalima nde o ari nde gila nde o arani nde hayti nde o ari nde e so ɓennoyi ha yetto aduna ɗi firto fof koye makko ɓe ƴetta ay ɗum ɗo joni sa yiɗa tampude ko ni ƴiwirta baba adama nde addande hoddira kam jibintayni fof kala garɗo e kala jogorɗo arda tan ko jibinta ko gonga kono noon baba ma jibinoma o on ma yonti tan de jibinima ɓuɓɓe ma jogorɓe jibinede ɓe ɓen ma yonta tan de bamum jibina ɗumen kono noon ɓennuɓe caggal maɓe hay goto wawa hadde tuggi baba adama fayi baba ma o ɓen ko taniraɓe ma hay goto wawa hadde ko mamma en tan so an a maayi fay yeeso hay goto wawa hadde aroɓe fof ko tayiramma walla on mbawɗo hadde an e famɗude martaba tan ele Cheikh Tidiane kono sa ƴeewi hoore ma ɗo tuggi e baba adama ha yettima fof ko bamma en e mamma en walla wona tuggi e maɗane kay fay yeeso ha ɗum no firto fof wonata tan ko tane sabu jibinɗa emo ɓi on jibin wonko wonata ko wona tane en won kaɓɓe ɗum wawde tugade e ma fof iwni koye ma tuggi ma fay caggal immiɗa koye kamɓe fof won kaɗɗo mo wonde ko ɗon immiɗa soɓe goni million neɗɗo ha baba adam mata on mbaw wadde koye baba adam immiɗa an sa maayi hande fo ha aduna gasa
taane cakkitiɓe mo aduna gasi tawi ɗum ɗo hol bawɗa don koye ma yimmi won bawɗo wi ɗon wona ƴiƴam ma wona tewma ite de an nade ɓe nuɗa te an koye hakkude e gonɗa famani ko jiɗum wiidema ko an koye hakkude e ɓeriɗa kono ɓe nuɓɓe fof koye moye jaltuɗa aroɓe fof koye ma jalti ko aduna gas an neɗɗo kon famɗo ko daroɗa non woni ko min awwali nasiatil awali ko gila arwande fuɗɗode binde noon kulliya kanje fof koni woni ila nakaatu ɓurfan wutta yeski ceerno omo yarna kulla fardi kala jaaro e maqama fardaniya wo warratin kala jaaro e maqama zarra mo martaba waliyagal mo yaatugol mettelu koye awwalu qadamin minal wilaya ko joni naate damal waliyagal ɗo woni qadam mum premier ceerno o yarnatamo e jaaɗo hayti martaba fardaniya masalan koyɗe ɗe ɗiɗi keli heddima koyngal gotal o yarata ko koyngal gotal natti wonde koye ɗiɗi ko koyngal gotal o yarata ceerno o yarnata ɗe aɗa andi ko firtan ay neɗɗo nde jiɗineɗa nde jarata koye martaba masalan no famirta ɓurɗo famɗuɗe martabaji o aɗa andi koni martaba fardaniya o ko ɗon gonɗa aɗa andi ko ñamrata humuko kala kaɗa ñamra ko humuko so ɓooyi garta e martaba goɗɗo koyo martaba masalan no famirta zarroto aɗa andi martaba mettelu sono yarata koyɗe nayyi holɗin kolɗen koyɗe sa mawni mbatta ñamru e jungo mbatta ñamru humuko mbatta ñamru e ñiiƴe mbatta ñamru ɗemngal aɗa andi oɗo ɓuuri tiide ñamminde o ko ñamata ko ne heewi sa watti ñamru gueɗe nayyi mbatta ñamru ko heewi ne ñamta gueɗe gotel pamɗa ko ñamɗa firi ko jogiiɗo ko heewi annoraji o Cheikh Tidiane hokkatamo poɗɗo rokkede seeɗa o kanko rokkat ɗum wani ɗum ne moƴƴi woni min awwali nasatil awali ko gila arwande fuɗɗode binde ɗe kulliya kanje fof ila nasri noon wata butufal mutta mbiɗa sa runki fam tan pamaɗuɓe ceerno amme ay ceerno amme radiallahu taala ɗo ha butufal mutta kala mo jangguiɗi mo jangguini itti koye makko ko kanko woni ɓeydude ko matatu makko yahat ceerno amme baba radiallahu taala ay tudde makko ha butufal mutta to kala hankkadi jangguɓe e ɗeɗo gande koye makko hankkadini koye makko ƴetti yesɗi kulla fardu wa zardi jannguɗo lahdiɗa hat ɗon koye makko janggi fodde ɗum ƴetti e makko jannguɗo ha moɗi masalan no famirta mum timmaɗo ha wuldi buna koye makko ƴefti fof hanke din goto fof koye madal makko e yarata kanko wona yarude fof ko galle makko gotal ngal gonɗa jannguɗa han fani ɗon no hon Cheikh Tidiane gila ɓenni fayande ha aduna gasa kala jarɗo e ngol ɗo lawol koye makko yarata kala jarɗo e maayo waliyaɓe koye makko sen Cheikh Tidiane wi radiallahu taala nde ari ko tufɗe ɗo taɓanto sona tufɗe ɗiɗi ahmadiya e mouhammadiya tufɗe wiyetede mouhammadiya nde kala ko inni annabaɓe telloto ko yen tufde nden kala ko telli hen ƴefte hen ko sohli rufay tufɗe wiyetede ahmadiya nde tufɗe wiyetede ahmadiya nde kala woli mon yara ko hen yarata tufɗe wiyetede ahmadiya nde ko nden nelaɗo rokimo sallllahu alayhi wa sallam a fama aɗa andina ɗum goɗɗum ko ɓurta faam ay ɗeɗo jeere yeeri dokkaɗo ndeɗo jeere o coɗɗo toon masalan no famirta tamate koye jeere makko e suudi coɗɗo toon maaro koye jeere makko e suudi coɗɗo toon masalan liw koye jeere makko se hay so wona kalis makko nawi kono coɗɗa koto jeere makko ɗum hay sa wona tijjaniyanke kala ko jarɗa e maayo koye makko ƴeftuɗa sayi ɗum mbasawde tijjaniyanke kala duggoje ɗeɗo jeere kala ko coɗɗa ton ko jeere mairie coɗɗa tanka kanko rokkani kanko nottiti bitikaji woɗɗon julankoɓe woɗɗon masalan yeeyoɓe ɓe woɗɗon ɓe fof sarti bitikaji kala ko coɗɗa ko hay so wona kalis makko ñamɗa koye marchandise makko aɗa wawi wiide wona kalis makko min de ko wona kanko ñamminimi kono a wawi wiide wona marchandise makko ñammi aɗa wawi wiide wona tijjani kono a wawi wiide wona mata ko Cheikh Tidiane a wawa ɗum gilanno ɓe refu ahmadiya ko hen tan jarata a wawa fami ɗon no moƴƴi iyo woni kowi min awwali nashatin awali ko gila arwande fuɗɗode binde ɗe kulliya kanje kala gila naftu ha butufal mutta yefti omo yarna kulla fardin jarowoy fardani wo zarratin e jarowoy darra koddine telli fardani wo zarratin e jarowoy darra koddine telli fama fada min zati nabiyyi muhammadi talaqqatu zatu lhatmi duna wasitati wadde fama fada kala ko waani min zati nabiyyi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e jaati nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam talaqqatu heɓɓo ɗum zatul hatmi zati ceerno men o duna wasiɗati ala ko ɓili hakkude zati nelaɗo e zati Cheikh Tidiane o walam yalis min alhaqqi bayna alzati wa zati non
kala be ko edi inni Allah tabaraka wa ta'ala faade ummatu nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko annabi jeyi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ko an Allah rokkete ha belda jiya ko legol magol deni ko jima en mbi'a joomam mi weltima ɗum ne yonata so Allah rokki nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko yonata ɗum ko weltorto ko anden henne legol wol ko nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam yuppa ɗum e juuɗe ceerno men Cheikh Tidiane fekki ɗum waɗi yaɓɓe jeyaɓe e ma emo jeyaka e ma kala woni yugo e dañen wol ko yeɓgel ɗum ha timma jeyaɗo e ma noon emo jeyaka ma fof yo yarte ɗum woni fama fa kala ko waaji min zati nabi e zati nalaɗo Allah muhammadin sallallahu alaihi wa sallam talaqqatu heɓɓoto ɗum zatul hatmi ko zati timmode nde duna wasiɗati ko alga e lombare fami ɗon hay goto ɓiɗaki hakkude zati ɗiɗi heɓoɓɓe noon won ɓiɗiɓe hakkude maɓɓe to immi to eyi كما تتلقى كل فيض من أنبياء ورسل عليهم جميعا تهيتي كما تتلقى فرنا ذات شرن أو هكبرتو كل فيض كلا فيض من أنبياء النبات ورسل إنلاد عليهم جميعا وهنا نتكفتوا دوافنا نمرد ndeke koye maayi Cheikh Tidiane maaji kediɓe cawtata laadiri hene ɓata maayo mum sadoli hene ɓata maayo mum mixi bunduɗiya maturidiya fof ko hene ɓata maayo mum koye maayo mango fof saltittanke ɗum ɓeeto maaje ko toɓo kala koɓe jiɗi rokkude kamɓe ɓe toɓat ɗum ko par baade so keɓino fof durtata koye maayo makko he so durti e maayo makko he haa gaymi hanke o waaja e maayo goɗɗe ɗe saɗa teski mawɓe ne gonno ɗo ɓe mbi maayo so heewi deeƴat ɓe mbi ɗum ko misal kono wona goonga maayo so heewi deeƴata maayo so heewi yuppata koye maaji mawɓe ne manti ɗum yimɓe ɓe maayo so heewi deeƴat kono maayo so heewi deeƴata maayo so heewi yuppata koye maaji woni ko woni kama tatalaqa konono zati makko o heɓɓorto kullu faydi kala faydu kala ko waaji min anbiya immorade annabaɓe wo rusuli e immorade e nalaaɓe alimi jami'an tajiɗi ɓe fof salmi anda wona maɓɓe فمنها تفرقت قيود الخليقة كما ذرة إلا وفازت بقسمتي فمنها كوي ما يمكوه تفرقت سرندي تسيرت قيود الخليقة فيدو يتبوى لي فكوي ما شقتي أنا واجه كل من تقوى صلاة ورسل جدل كما ذرة فكل يستم على إلا وفازت فنعين من دام اسمتي يستم ورسل يسكروا woni ko farde martabe woni ko toy martabe woni ko hakkili fo do fedda tan gida ay ko man zaatu nan fo ya Cheikh Tidiane fof ni hebe abdo fof so arti wurti al maw do fedda kay nder zaati abdo fof so wot rendi julbe heedere be fof gonti al bu Cheikh Tidiane do fo heje badu ala taala ko fadde wonbe be tan zaati ki uri don teki waawi sarwude so wuro adno fo wattama almuɓe hokkama zatiki teki waawi sarwude fof yo fof heɓa rakkole heɓa robinu fata alima kullu unasin mashrabahu wo fo wawi rede yeridam fa minha ko ɗon tafarragal sarwdirta ko yudul khaliqati fayduji tagordi pop fama zarratun hay zarra goto ala illa wa fasa so wona malde ɗiɗi fotene feccere يواسب في المكتوم والختم أحمد أبي الفيد كل هذا بسر وجهرتي وفنر جدل من كون في واسع المكتوم كوي لمباد مكتوم والقطب أحمد سيدنا فتشان أواد كده ما درت على أبدان وان على وان على تيم إباسو تيم كل بوت بوت إني ما يعني ما هذا تيم على باسة تيم فأنا يقول نمو أبي الفيد كل هذا جيكم بما ندوق حالتهم بسر سند وجاته غير كل والو حال سر كالا دجار من بينه واسطة المكتوم كل لمبا دتود على درجة والختم تم ودبياد أحمد أبي الفيد أحمد شك جال أبي الفيد كل هذا ديني النهار بسر سند وجاته غير ولا تخص من يرد عنك مقالتي سوى جاهل أو ممكن شمس ضحوته ولا تصل وتقول من يرد عنك ويمكن كما ما قال في بيان ده وتسمع حالي يدي حال سيدي ما جبل ولا بسيادة سيادة ونا بنيدو ونا بشير مبلغ غالي بوتالي مثلا نفانتا سيدي علي التماسني سيدي علي حراس ونا بنيدو فنو أي جديد جوف نايتا ونو نصابة لنايدة إذا كنت تكودي لشخص جال فدال ونا أي جديد بسيادة أي أن كنتي أدنو أي أن ونو ونا سا دي يجو يانكي هان جديد ونا سا
ayani yonna be wonta wonta be jeke men ko man anjejitama ayani ma wattande duna ala ko anda ina wodi sona tijani ko lawol gongol anda sona tijani rew haaldu tan ay yeddoɓe maɗo jaɓo rew haaldu tan sabi hande ko ɗum najmu kono janggo ko ɗum qamaru ɓaawo janggo ko ɗum samsu rew haaldu tan li kurratum baridatun Cheikh Tidiane wiyata min mbeɗa jogui ballon goto ko woɗɗi ko mbeɗa fettiɗo fettande bal woɓe mbi ko nokkuji goɗɗuɗi kono ko woɗ fettiɗo tan ɗo ɗo jooɗi ɓe faas o kono noon yemen ko nokku goɗɗuɗi to mbaɗo mi bi Sénégal ko hen ɗo biwonaki ɗo yo moni wala tarsa woto hulde nan yaruddu anka mo lutta ganama ka ala tiwiyanam de siwa jayni sowona majjuɗo ko majjuɗo woni carto ɗum aw mumkini walla bi on yedda samsu babadi nangue fe ñaani nangue ayda beto jaara koye jamma gonɗen yo ɗon so jamma gonɗen maji والرسل كل يباشر فيوضه من ختام آل النبوءة أبا الأنبياء كلا كوانا النباد والرسل كلا كوانا نلاد كل يباشر فيوضه وانا سرطو هنا فايدو جنة سرطجاد من ختام تميدي تمود آل النبوءة النباد فايدو جنة نلاد الله صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء دكتور دو شيخ تجاني كما يرنا سبالي آبي دي wal abal anbiya so wana annabaade be kam ko rusul so wana nelaade be tam be ngudi ngalaye kullum kala wali yu goɗɗo basiru fu yudaw socco dito be faydu Cheikh Tidiane timmidi min khitani ali nubuwati timmode yimbe annabaaga lo nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma nasaqal magtum mudraka anbiya falaw dharratun min hala yabata baddati ko kalantuma mi do kono o dum funti la gidi martaba Cheikh Tidiane mo tottat mani ɗo oto funte e sikkude Cheikh Tidiane masalan no faadata e annabaɓe foti oto funte e sikkude Cheikh Tidiane e sahabaɓe foti wona ɗum ɓolgo hande mo holno gueɗe gardi ha jetti Cheikh Tidiane rewito e nelaɓe rewito e annabaɓe ha yettimo kono mi wiyani o dari ko darde mabɓe mi wiyani ko annabi so ɗum jinmi paama fama nasaga sorɓintako al maktumu cuuɗaaro daraja o ceerno men o radiyallahu anhu o ɓurnotako o soynotako o jaɓɓotako no mudraka ambiya kettirɗe annabaaɓe ɓe maqama to annabaaɓe ɓe woni to o soynotako to hendu mum yufata e makko o ɓurnotako saka hebde aɗa mo ɓura kam meeɗata garmi mo ganduɗa taaleteɗe ene woɗɗuma kiloji sappo on so hendu mum fine yana e ma on aɗa miijo masalan no paameta a meden kettin garme cagginaɗo Cameroun aɗa miijoma jakko en kettin mate ɗum no wurumani madarikul anbiya ene waade Cheikh Tidiane no mbimami ni falaw zarratun tabaddat minha hay sonno ko fodde gabbel zarra feeñi e maqama maɓɓe o lazaba ceerno o tayamma madrakuji annabaɓe madarikuji maɓɓe ɗi sa itti toon fodde gabbel zarra e magama woɓe dariyu kamɓe o wona ɓurbani wona hawsaniya dow mum dowti dow mum kamɓe ɓe dari magama maɓɓe o sa i toon ko foti no zarra e annora demi joguide a yurfi ɗum e ceerno men Cheikh Tidiane ɗo dariɗo o tayat falamma tajalli rabbulil jahal jaalahu dakkan wa harra Moussa sayqan Moussa e forde martaba kono baynahu wa bayna rabbi harra Moussa sayqan baynal wilayati won nubboti ko noon waaji no woɗɗodiri jiida yumma jiida baba no woɗɗodiri ɗon ceernagal waade bayda yagal ni mbimi ceerno ko gaddoto ko waaɓi ko waɗata ko bayde so wi noon la waaba ma famani wayni ɗon no moƴƴi nani ɗon no moƴƴi ndimi ko masala tonnine niɓɓiɗi seeɗa sagata gorko jaarowo duuɓi masalan 2 jeegom ha jaaro duuɓi capanɗe 2 walla capanɗe jeegom e gorago sa hufnima laal ursu ko samtoto en ko sa hokki tiggol ngel ganduɗa ko zarratu lazab walla reedu feɗɗi to to ɓuuri ladde sappan toon woɗɗi yo non woni to woɗɗi fama nasagal maktum sorɓinta ko cuuɗaɗo daraja o mudraka anbiya kettirɗe annabaɓe o sorɓinta ko hen o ɓurnota ko ɗum ni madarikuji maɓɓe kettirɗe ma nokkuji maɓɓe ɗi ala watta lifonta falaw zarratum minha la zabata baddati falaw zarratum tabaddat minha hay sono ko fodde gabbel zarra feeñi toon la zaba tayan
وما شم أقطاب وفرد ومفتح وكل ولي مدرك الختم قدوتي نالا ما مرتبة للو يدي كان كو ني او وادي مات او hendu ko be ngol ko wifani ngoni o urnaaki dum ni so dum gati mi faamu ma kanko no waade heddiɓe e kanko ni wadde wama samma urnaaki agdabun urbuji goɗɗi ɗi wo fardu lafraadu en woɓɓe ɓe o miftawul mafatul kunuusi en woɓɓe ɓe o kullu waɗi ha tefe martaba lesɓe so waliyaade hay gooten meeɗa urno mudrakal hatmi heftirɗe timmode ɓuurode ñempirgalal ngal urbuji goɗɗi ɗine mafatuji goɗɗi ɗine abdalu en afraadu en woɓɓe ɓeene waliyaɓe fof tan woɓɓe ɓen tuggi dow tan ha less kala wali kala jooɗe maqam waliyagal tuggi tan dow sees dow no mbimani ɓurgu hayti matalan no paneta fardu jami o hayti matalan no paneta miftawul kunusi hayti waliyu simple mutlaqul wali hay gooto en maɓɓe ɓurnaaki ɓattaaki matalan Cheikh Tidiane ni ɓenne gooto en ko Cheikh Tidiane ko so wi fiye mum kam ne tayat ani ɗon no mo woni wama samma wadde ɓurnaaki aɗaɗaku urbuji goɗɗi ɗi wo fardu woni ngo wo fardu lafraadu en woɓɓe ɓe wo miftahu mafatul kunusi en woɓɓe ɓe o kullu waliyin e kala waɗi faal hay goto ɓurnaaki mudrakal hatri hettirde timmode waliyaɓe ɓurwoti ñentirgal men wama samma aɗɗabun wo fardu waɗe fardu كنسبة للعارفين كنسبة خواص لعامة برتبة ختمة كنسبة تبي أن تصدق نوادي من العارفين لا بيعبود به كم كني نعلم نوادي عن نبادة من ذيك الفام جمع نوادي ولا يعبود به كنسبة الخواص ويقول هيري أنا بعد لعامة وقت هنا هيري يعني من ذيك ختمة دي مرتبة ختمة على الركيم يوم وادي ولا يعبود به هم جايين ne jaada woni hunde bana waade da bana ngay dare jaada woni façon no waade da ngala hay wujji jaada woni gando no waade mo anda baasi ni narti jaada wala na faade taari di sakara gorko no waade tugal jinna ngi handi dewro tan no waade lesli su no Cheikh Tidiane waade hit sabi ni bonu khatmate بالنسبة له فرضنا للعارفين ومن بأمر الله بهدي به بالنسبة للخواص إنه هيك بعد اللي أمر بالتجي heewi ɗo rokkaɓe geɗe banggue no mbaɗeɓe dokkaka ɓe sa ƴetti yimɓe a waɗiɓe alɓude ɓe mbaɗaka ɓe so wurti ammoteɗe ɓeydu goni hassate nder man sa waɗi ɓeɗo sappo andude a waɗi jiɓɓe fof majjuɓe sappo goni hassate nder ɓeɗo heddiɓe a jiɓɓe goni ammako o wiili rutbati hatmi lista martaba hatmi allah rokkina maqamuhu la yadrihi illa muhammadun lahu fi muhammadiyatin khayru waqfati maqamuhu ko maqamu huno ko jumogol jaɓata ɗum lihtilasu ha banir ko naw ceeɗu a jangiran noon no mbaɗi jumogol daro maqamuhu maqama makko o la yadrihi anda ɗum illa muhammadun sallllahu alayhi wa sallam maqama Cheikh Tidiane hay goto anda ko waliyaɓe sona nelaɓal hay goto anda ko annabaɓe sona nelaɓal ko ɓurti gandal la yadrihi illa muhammad ceerno Cheikh Omar radiallahu taala lahu lmaqamat inda allahi lam yaraha ahadun siwa almustafa khayri ko jogi to Allah maɗaman wonɓe yiyani saka ñaagoji walla ƴe ɗigo ni walla arta haalna yimɓe sonani laaɗo Allah sallah onon haalta sa woni joɗi yiyani saka haala walla noddi ɗum lahu maqamatu inda allahi lam yaraha ahadun siwa almustafa khayri bariyati maqamuhu maqamaji Cheikh Tidiane la yadrihi andaɗum illa muhammad sona muhammad sallah sallam lahu fi muhammadiyati oko jogui haqiqatul muhammadiyya khayru waqfati place ɓurɗo moƴƴide place uji ko wiyete haqiqatul muhammadiyya gonga ko yimrete e l'islam ko tagi yimɓe wonde julɓe ko addani Allah suɓade ko wajtabakum millata abikum ibrahima ko addani Allah suɓade l'islam ko on hikman nden abbere on muɗɗa on fayida dete haqiqatul muhammadiyya ko addani Allah woppude diineji ɗi ko fof suɓi diine l'islam e dow diineji fof ndeen hunde ko sooni ɗon ko weeɓani andu holko addani Allah suɓat ɗum ko holko addani Allah wiide oɗo diine ɓuuri diineji ko wiyete haqiqatul muhammadiyya Cheikh Tidiane jumɗo maɗama Allah e nden hunde e kim gadduki e kim mbaadi e on façon o joni façon mawɗo wonko Allah yi e l'islam andi e l'islam addani o ɓurno l'islam e dow diineji fof yi moƴƴani en ndewa en duuɓi nden moƴƴere noon a yiyatande e poos ma a yiyatande nder suudu ma a yiyatande nder galle ma kono e nden ɗon tawde Allah wi noon nden moƴƴere
yiyata sirru mawɗo ko Allah tan wawi andu holde moƴƴere sirru moƴƴanima ka julɗo wona mi rokkuma kalis wona mi laɓɓino ɓanduma wona a ñawata kono mi moƴƴanima moƴƴere mawdede hono mum alade mbaɗnami ka juul nden moƴƴere o sirru Cheikh Tidiane jiɗo magama mawɗo kono maqama makko la yadri anda ɗum illa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam lahuna woodi Cheikh Tidiane fi Muhammad e maqama Muhammadi haqiqatul Muhammadi on joni hay waqti darogal ɓurna moƴƴude tan on haqiqatul Muhammadi place makko ne mawdi ɗo e ɗen de kono addana ɓurde ko kono addana yimɓe ɓurnede ko kono addana yimɓe laɓede ko kono addana neɗɗo wonde laɓaɗo ko Cheikh Tidiane mawni magama ɗum a yii no waɗi Tidiane en koɗo a yiyano ko rokki en so wonano ko daɗɗo e koye ɓuri en koye ɓurna en keɓata ɗum o rewno noon koye jamuɗe goɗɗe te ganduɗa waɗata tampa ɓurata ɓurnetake kono nde wonno moƴƴoƴal ɗum ƴeew temet tato waɗi ka ɓurowo wona ko noon ay tubak ƴoƴƴo ceerno big goto waɗen biguji sappo e biguel gotel ay tuba koto sorɗe ɗe tigi tigiɓe ɓe wawɓe masaɗe tonniɓe ko sirru gaddowo moƴƴere o e hunde yonude o a yani sapponel ɓe masiŋel gotel ni poti kono ko sa yi koɓe mbaɗi e nder hen ko kam goɗɗo wawa famnu sowona kamɓe ɗum noon koɓe taɓɓe oɗon place kono addana hunde ɓurde ko seeɓa yooɗa ko tawa ene famɗi nafta ko eɓe gaɗi to ɗum waɗi so peeni masiŋel gotel ni poti kono sa yi ɗum tawa ko million aji ɓura ɓurna ko ma ƴeetu Muhammadiya lawo hayru waqfatin a andi ɗum wasifa e lazim temet tettat a rewata to a reftaka ɗeɗo temet tat nawma ha aljanna ha jettoɗa hayru waqfatin fami ɗon no moƴƴi ndimo ko ɗo a yana jolas masalan no faadata e ñiiwa e mawnude a mbiyara fay masalan no faadata kamil mbaɗa ere lawol mbela e masalan no faadata mosalat no timmani ñiiwa ɗum taw joyi jettoɗa ɗum ko andude haqiqatu Muhammadiya ko noon tani haqiqatu Muhammadiya kala ɓurɗo adu haqiqatu Muhammadiya ɓuri wawde naftirde seeɗa taw ko certe ɓuri wawde naftirde ko heewi ɗum joyi gueɗal manggal no ceerno hande jogori gueɗal manggal e haqiqatu Muhammadiya banggue gandal ni ay cetta o jangin taw ko million aji yimɓe mbawaten ko heewi haqiqatu Muhammadiya Cheikh Tidiane jogen dawgal manggal ko noon feccuri arda tenni e ceerno meta radiallahu taala e ko jangguini ko ƴeew tan wonade jogade gueɗe haqiqatu Muhammadiya waytano wona tan goto jangi ɗo ɓuuri ko janguiɗi lami joni kono ɓuuri yaade ɓuuri nafde ɓuuri heewde ɓuuri timmude ɓuuri fewde ɓuuri wonde e kulol Allah ɓuuri wonde e annora o fiyata o muccata kono fof ne rewi lawol fof ne rewi lawol ngo fof ɓuuri goɗɗo o non ɗum woni haqiqatu Muhammadiya fi kulle udrin min al aqtari shuhratu Cheikh Tidiane woni haqiqatu Muhammadiya ha mbimi ko mbaɗa ko mbimi nokku fof ɗo garɗa non maga tara min rijalillahi kullihim wa min dubi won mum yarsha ɗum wona ɗum waɗi ɗum sonano annora nade makko e gasata min dara ɗo kay torsako ɗum ɗon a yiise oto wattano so alano lumiére ne wawi ɗum oto wawi dara ɗo tan yiya to oto mehe so jitire mbaɗa tenne daña ɗum oto fo yewde doole wona gon joga numéro on sori o torsa to yeeya engal defade ɗum woni mum yarsha wona oto o famani eyo woni ko wi min hanna ay kay woni walaysat li aqtabin wala li mafatihim bi Allah khassahu bi fadli wa minti oɗo magamo li sallallahu alaihi wasallam urbuji ngalam magamo Cheikh Tidiane urbuji ngalam wala li mafati kuusel ngalam e keɓani ko khassahu Allah biha Allah heetiri ceerno oɗo magama bi fadli sabu ɓural ɗum jawmine tewɗe o dokkala yaɗo hotan walesa oɗo magama de latanaki ɗe aktabin ɓurguji haqiqatu Muhammadiya magama o joguino woni salli almati ɓurguji dañani ɗum woni halima mafati toujours dañani ɗum soɓe dañi ananami be poɗɗo Cheikh Tidiane ɗum ko holliɓe dañani ɓennoɓe fa nanani en waɗi poɗɗo Cheikh Tidiane a yiyani dokkiraɗo no rokkirani so tawi ɓe joguino ko jogoɓe nala ko dañi ko khassahu llahu biha Allah yeftirmu bi fadli sabi ɓural o minatimo waɗa وليس لعارف وصول مقامه وقد صرها النبي بذال وسيلته سوى السهب فازوا بالمنى والسعادة بنظرة وجه المصطفى وبصحبته وليس لعارف ألا لا يعرفه جو إلس هاي قفل ورنا من وصول مقامه تتفاد المتاعي تومك على الله حتى تتفاد ما يرافون دارونا إذا ما يرى مثلا 25 مقاما على الأكثر منهم على الأكثر منهم لا يتجاوز ما يرى مثلا 40 مقاما ونهد أو
seeɗa waliya ɓe maya masalan no famen ala salahi o sittina maqaman ɓe toɓɓe poɗɗon dañata ɓe mayata o ɗum ko naafi ɓe maya masalan no famete ala sab'ina maqaman ɗum andaru min alkibritil ahmad ɓenne tan ɓen andaru min alkibritil ahmad ɓe capanɗe jeeɗi magama ɓe ɓenne tan ɓuri jama famɗude ɓen sa yi ɗo goo toon yeyta tewe waɗiyaɓe ganduɗa tampuɗo liggiɗo rewi lawol fotine mayata nde arema nde tawine arema ɗoji nogas joyi nder magamuji ɗum mum nogas ɗi kammen huure mum joyi ƴetta saroki kefel cha ɓeni kewi e waɗiyaɓe mi tiiɗi e waɗiyaɓe mo yettaɓe toɗo ko timmu waɗiyaɓe ɓe gara capanɗe e magama ɓe gara capanɗe jeegom e tati umru nabi sallallah alih w sallam ɓe jetto seeɗa ɗoyna waktara mum seydi ɓenne tan ɓen kewani ceerno juulene fuɗɗo cheikh tidia radiallahu taala yeno naatwe rawsaniye galamuji o seganade o ardi koye temedere e nogas ayen ñatan o isrina maqaman ɗon fuɗɗori aɗa andi no way cukalel garguel ne naata jangde yetti anden naata jangde gila naatano jangde ɓeɗo figgano sukaɓe ten huñino hisba capantati wiya wiɗi naata jangde hande wawa hiddowa ɗum kono sukaɓe dusuro ni waɗi fera rewme capantati sib ari hande no fuɗɗo jangde naata rewindane ha wawa joɗin noon kono heɗo to sukaɓe duso joni hisba capantati aɗano so wayi joɗin to ɓamoy ɗalala ɓullat non so ñande wawi joɗin fof ɗalala mo ɓulla ko fuɗɗoy fof sottiyani ko temedere nogas naati tene famɗi maayo andoru men kiberne yaari capanɗe jeego so ari e maayde wuuriya gayni waɗi ko waɗanto Allah fa gayni Allah yoɓi ɗum ihlas mum nder mum boowal mum tawi wedduɗo ɓuluɓe tergol nufuusi fodde ko rewi Allah ko rewni Allah fodde ko rokki lawol ngol fodde ko longini fodde ko fewni fodde ko rewɓe Allah caggal mum ko dañata e moƴƴere eɓe fewni eɓe andini fof so rendi diwata capanɗe jeegom maqama wonnon maqama ne heewi to banggue durɗele nde maqama sa continue banggue salatul farida no jurta farillaji a keeɓa maqama goto hawrata ko ujunnaje temedere ujunnaje nogas nayi farilla ko nden fota timmude maqama goto baraji ni kadi abdul anbiya mursalin maqama fof ko ɗum mofti e fadum wattiniɓe keɓoya nogas joyi ɓe daña capannayyi ɗum ɓe nayi hay maqama goto tan ko a tantu joni noon wone daña nogas ɓe dañ capannayyi ɓe dañ capanɗe jeeɗiɗi ɓen kewani ceerno ñande natata e waliyagal omo yaara temedere nogas caggal to e worannago Allah nani fami ɗon no moƴƴi e joo ɗum woni ko hasigal ɓurana fi sabitime mbima hasiga kabla littitay jeenɗo ɓurano duuɓi jeeɗi heeri bila natani ko ɓurano ko tonganoɗo e nder jomum tadarraba bihi ha des heddi matalan no famirta ndumen sawtina karteje oɗo ɓurano koko tongano mum hasiga fi sabitime min o jangani o rokkan date mbeɗa ko ɗiɗum jiɗi ko naftona walla ko ma timi ɗum deyno rewi ala ko ɗono rewi o naati koye fi saadi tati min umri batuyatu saadi tati o fayi saadi o sana e mayif o weno re fi saadi tati min umri mbim sallamu abouhu ilal mudarris fi saadi so e manki wiyama ko hamisa wona yifin fi saabi ati rasi saabi hadi ɗum woni sana wona yif ko wonno nder makko hadiga aɓa littide ko mofno e nder makko fami ɗo aɗanno waɗi uddude fofel gaña taw toon gaña ko a hoosata gaña o yanta boowal fof ko buumino e nder makko heddimaka lonno faɓe taw o yettoɗo wonɗo raccito ko ɗum koye nder makko wonno ni ɗon no moƴƴi en kay siwa saad so wona wa laysa li aarifi alana hay aarif goto usulu maqami yettade maqama makko ceerno yimi radiallahu taala an ceerno hanne baba radiallahu taala an nde o jangi tawi ceerno il fekki sise dawol labaɗo moƴƴo gando moƴƴo o bawɗo hawo il fekki sise nde gondi ceerno tiwer ceerno yer baaba ɓe meeɗi wadde ko way noon ɓe jangi haɓe gayni ha luƴƴe tooɓi ceerno hamme radiallahu taala an fuɗɗe ɓe saani hunde woppi ceerno feki jokkiɗi saani ɓen jangi ha waɗi joni noon yaha woni dunna ɓe lurodire wona masala ɓe jeeyi to ceerno hokki ceerno hamme goonga ceerno ɗum fekki sise aɗa andi ko gawnaji ko torro ko moƴƴo kono ko toroɓe kono ko moƴƴo ko gando tabarakalla bawɗo naw kanko satno o sanɗaji o renani ko naw o satiranno sanɗaji woppinimo sadde ko ma kan li bashari annu kalimullah illa wahayan aw yursila rasulan garowo yeeso o
on o ñaaw ɗum a wursira rasulan to naw e seddiri ko noon a wursiri woni musaf goɗɗo moɗi sa goɗɗon takkino mbaɗa bimo ko a wursiru o yala ko a wursira fawade anne ko nawno ko noon sakiranta tan ɗaɗi kono o renani joni noon masalan ɓe lurni ɓe jeeyi musaf tawa ɓe tawi ko a wursiru o yatno tan o yetti haala woppi san o jeefino ɗum woppi ɗum kanko caranɓe ɓe jangguiɗi kamɓe poti kamɓe ndendi allude ndendi wuuri fof joni noon nde ɓe masaloɗo mi ñaawi caranɓe jeeyi goon o wi ceerno tinno ɗum defa ndaw ko hawni ceerno minen ɓuri fode ko an jangini te aɗani mino ɓuurani welde hakkille wallahi ceerno tinno wimo goon onon ɗiɗo mi jangginani toɓɓa e moon kono mbiɗa andi ken ko seeridi on one wawi ko jangi e ko janggani fof anno kala ko jangguɗa aɗa aɗa wawi hettima o hamme o one wawi ko jangi e ko janggani yalna ko mbiɗa ko goon kono mbiɗa andi ko seeridi on o seeri ɗon ko kala ko jangi e ko janggani fone wawi wami ɗon no moƴƴi ay ɗum ko dokkal tan nani ɗon no moƴƴi woni wa laysa li arifin alana arifa e goto usulu maqami yettade maqama Cheikh Tidiane wa qad sarraha annabi annabi feñini bi dali wasilati Cheikh Tidiane naati ɓuytade wa reena hande o janggani ɗum o jangi ko jangino e ko janginaka fof tan o jangi Qur'an o jina o janginaka Qur'an o ɗum tan firti wasahab so wona sahabaɓe hay goto tako magama Cheikh Tidiane so wona sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓen tan ɓe wadde se e ɓen no wondi komin ko kamen sa ƴeewi ɓen fasudu huna ɓen koko malda e yela mum wa saadati malda e malal binawrati wajhi Mustafa sabi yiɗi yeeso cuɓaɗo woni ɓen magama taño tan yoni magam yiɗi mi seedi mi ɗa tan yiɗi muɗi mi meeɗi yiide nelaɗo Allah makko wona ko karat so neɗɗo arde ligui min de mi meeɗiɗo Alhaji Malick kadama minen gonduno mi yimo min ñaldi min dalde ko almudo makko ono fof makko hoy joni minata ɗum ko karat meeɗiɗo Alhaji Malick nde remata karat ɗeɗo seɗa meeɗide laaɓal safaji joni golli kona martab wona makko wona hamaru ko rutugo donc wona golle ko martaba Allah rokkiɓe yiide nelaɗo hawritade zaman jiya nen Allah jodda en Allah kalda en laaɓal ñamda en laaɓal Allah ceerno ɗeɗo wondi ko muy koko dokkal Allah juula caggal Allah ɗum ko dokkal maya ngal ubbuba juuma ɗen ko muy koko dokkal Allah bi téléphone ma ñaganoma ɗum ko dokkal ɓe ala ɓawɗo fodde ɗe siwa sahabi ɓen fasu bi nuna maldama yelo mum bossaati maldama e malal mi nawrati wajhi Mustafa sabi yiɗe ko yeeso cuɓaɗo oɓe sugate gondini adi neɗɗo mo ganduɗa ɓuural mum ɓuuri maqama mum adi mo ganduɗa maqama ɓuuri ɓuural mum kono ɗum kuppi e maɓɓe e annabaɓe haatti woliyaɓe kala ɗo maga mum wiwa poɗɗon ɓuural ma tan haaji e daraja noon aɗa daña daraja ɓurɗo magama ma ga aduna ga adi tawa mo liwoɗo mo ɓay omo jogui hunde foof omo rokka hunde foof omo teddina kono maga mum ƴita ko maga mum dinoga sama yarata jiya joguiɗo maga mum capantati capannayyi kono tawa ala hono ko jogi koye teddugal ɗum jiida ɗum kadi ko iqbal ko yimɓe ɗe kuccitemo Allah kuccitani waya kono wamma ɓuural jomum to Allah ka heɓɓitan kama ɗum jogui kala maga ɗum joguiɗa gonɗum woni noon ko pecce joguiɗo maga mum joyi joni wiyete ko kala jaaro e maga mum joyi e waliyaɓe oɗo ene jogui ɓuural lorlikinade fewɗo ɗo Allah wonande hoore mum e wonande kala takkiɗo e mum kono oɗo ala maqama wawde sowde tagore nde so tawi dañi masala musiba ene jogori yande mum o ala doole wawde heɓɓade wawde ñagade Allah hayta kanko noon on wawi heɓɓade Allah dandami ɗum ɗo dandam kaari kono dondu tagolɗe o ala o maqama ɗum o fota koye maga mum sappo wiyo so maga mum sappo way joni o darima darde wawde sowde hoore makko e wawde sowde tagore nde so darima maga mum sappo e joyi wiya aha joni o darima e magama wawde sowde hoore makko e wawde sowde tagore nde e foɗande hoore makko moƴƴere kanko cakki makko kono wawa foɗande tagore nde so yimi nogas wi aha joni den kadi o wawi sowde o wawi fodde hoore makko e sowa ɗum o cakkiɓe makko o sowa tagore nde o foɗan hoore makko o foɗan kakim o foɗan tagore nde so yimi maga mum nogas joyi wiye joni den kadi o timmini joni han kadi cowgol makko e ñaagagol makko e ɗaɓɓugol makko natti Allah wat wonti kun fayakunu han kadi joni o natti sohlu han kadi ne ñaagade Allah e lorlikina to Allah joni kun fayakunu o joni ma jappere han kadi kun fayakunu Allah rokkata ko ne luɓa o jaama luɓaɓe kun fayakunu ɓe ko noon tan haɓɗa mo wi fof maga fof ɗo tolɗa en jogi ko dokketeɗa maga fof ɗo tolɗa en jogi ko dokketeɗa ene ta o magama wawi ko ɗum ɗo o magama wawi ko ɗum ɗo o magama wawi ko haɗa maga mum ɗi kaptoy joni sen mbi ko rasul ɓuuri dewna hen ko annabaɓe ha gasa sen mbi ko rasul ɓuuri dewna hen annabaɓe ha laaɓa ceerɗo ha laaɓa ceerɗo Cheikh Tidiane aɓe ɗum ko ha laaɓa ceerɗo ɗum omo jaɓi ɗum Cheikh Tidiane kadi ɗum jaɓi Cheikh Tidiane sali ko tabiq
o wi ko rewɓe sahaba ɓe kay ala tan kata ɓe jiyani nalaaɗo ko wondinade gonɗiɗo nalaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe patat so tan wona a yii nalaaɗo komi yii jiiɗo nalaaɗo o jaɓata on kadi kanko yimo yagata tan o jaɓata jiiɗo ɓe wi kamɓe poti o jogui koye seɗiɓe ɗuɗo wattano istimdadu to nder o fooɗi ko woni koye seɗiɓe en sa yiɗi no haalaka a nano boal yeddo mbasa ɗe mbiya o wi kanko ɗe foti kono to nder makko Cheikh Tidiane to nder mum o wi ko kanko seɗiɓe en so ɓen jii ko jiiɗo kanko o yii ko nelaɗo Allah yagadata ɗuɗo wiwata ɓeydore mabɓe so jaɓino kamɓe poti kay ɓawa mo jogui ya jokkoro o jaɓa ya jokkoro ɗen kono sa jokkori ɓeɗa ɓooro andi ko jaɓani kam poti a faama nder alhaali makko holli ko fotane ɓen kanko seɗiɓe en jowal alhaali makko no hollata kam fof foti wi non ɓeeta koye makko kamɓe noon foti so ɓe jii ko jiiɗo kanko yiɗi jida makko non kono nder alhaali makko holli kaɓɓe kanko seɗiɓe men fama fadlu sahaba ɗum kanko ɓamno dañde ene laaɓo Allah geɗal kanko dañi siwa sahabi so wona sahabaɓe fasu bilmina wol wasilati bi nawarati wajhi mustafa bi sunnati so wona ɗen de ɓen tan kam woni o dañani ene laaɗo ko dañani ene laaɗo kono neɗɗo goɗɗo kam ko dañi ene laaɗo ko dañani ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam siwa sahabi ɓen noon wondi ko falamatu ma ɗawinorgal kam ala fi nayli fadli sahabati ɓen komi ko ɗamin kaki ɓuɗon sahabaɓe dañigal e nelaɗo ngal ala falamatu ma ɗum kam ko ɗaminorol ala wo darki maqami hettude maga maɓɓe kadi lamatu ma ɗum ɓuri kullil khaliqati tagorde fof hay goto kam ala ɗaminiɗo hebde koɗi keeɓe nelaɗo ko sallallahu alaihi wa sallam so wona ɓeɗo sahaba tankone ko dañi nelaɗo ko goɗɗo min hagi ɗum falamatu ma ɗaminorgal noon kam ala fi nayli fadli sahabati wo darki maqami hedde ɓuural sahabaɓe hay goɗɗo min wo darki maqami hedde maqama ɗe dañmo hay goɗɗo ɗaminaki ay ɗaminaro ɗum kullil khaliqati tagorde ko ɗaminaki nde noon kamɓe ɓe ngari annabi sallallahu alaihi wasallam ko law nde ande ɓe sohli walleɓe sohli yewtode sohli masalan ñasoɓe sohli rokkoɓe ko nden ɓe ngari nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam an noon a wawa dañtude on tan an ne dokkata Allah yan kete o dañi ɗum wiyataɗo walla maɗa taw wallama yastawini minkum Allah wiyata man anfaqa min qabli al-fath wa qatala أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا حتى أن كل وعد الله الحسنى كما فتانك لا يستجيب منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل من أنفق من قبل الفتح قاتل من قبل الفتح يا فتاة أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد الفتح وقاتلوا من بعد الفتح حتى نروا كلا كلا الفريقين وعد الله الحسنى كما فتانك sahabat dengan kota itu, misalnya, Allah malaikat juga nak orang amal bersih ini, kalau Bukhari itu malaikat juga lah ya, yang ke alam dunia, dunia yang lain, ayat nala saya malaikat je, kalau kami busuk, kami jingko. ndin ko andi huusi ko ɗum kaalete nana hay battala hay hudala malika wona madhab mani wona ɗeriga mani wona islam mani malika ko taw waralta tijare wala ko ponna hay battala hurmati makkata wal qura hurmati ka'bati wal haram ayama ko ponna wona ɗo ngala hen wona jimanteɗi naɗo Allah sallallahu alaihi wasallam banggue risala ɗon wona ummatul ijabati kalde ummatul ijabati ummatul ibaya ummatul ijabati ko ɓen kaltina haala mum noddeɓe ngara ɓe ngara min garani ɓe ko ɓe kaltina haala mum kono ɓe ngala hen ɓe gona kakadi risala si bisimilla في الليل يبتل فضل الصحابة يقول الصحابة رضوان الله تعالى عليهم ودرك مقام رد مقام بكم لكل الخليقة أي قط من أجل فأعمالنا معهم كما قال شيخنا كطير القطات مع جديد مميلتي فأعمالنا دائما على قول من لسائري معهم وندي الصحابة مرتبة على ركبه كما قال شيخنا وشير من مسلم رضي الله تعالى عنه شير من شق جاني وهي الآن بنوي كطير القطات kono diwgol purto ma dabibi wonde duggol numaylati yuwel korngel metteli ɓuri famde yuwu ko numaylati
aɗa andi kornirde aɗa andi mettel way fammude so tawi Allah waɗi masalan no faamata dimanche janngo mettel ɗo hokkitima ɗo ene fay Dakar pour to rewi dow ne fay Dakar aɗa andi ko pour to atto mettel ngu yettade ko de aɗa andi ɓurɗum yawde ko de aɗa andi mettel ngu baynama ɗo e jeere taɗa woodi jattuɗo hen gaga lelde nde aɗa andi pour to gon dow ko ɓuural mettel ngu yawde ko en ɓurɗum wawde masalan no faamata weyde ko e ko ɓurɗum yawde yettade ko yetto fatɗum ko sen ndewi Allah ɓe ndewi Allah ko noon golle men wade golle mabɓe wonno wona golle ɗe ene fof to darne julten tisbar ɗe kono kamɓe ɓe julde koye hadara nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe bindete koye kees nelaɗo Allah sallah alih w sallam ɓe ndesɗa koye boîte postal nelaɗo Allah sallam a famani jamaka nelaɗo juulika ko ɗon ko juul kan jama jeymo Allah fof sene ɓamte aɗa andi kam julde ruttitake caggal nelaɗo Allah rewɓe nelaɗo Allah ɓe kam aɗa andi ay gorigatake laala aɗa layu bori kam ala hen fof ko masalan no famata ko ɓuufina tan mo nelaɗa biri kabbinɗa salmini salminɗa aɗa andi kam ɗeɗo julde kam selli wiyeɓe kam waɗi garanti sa wersi salatu ma e boîte postal nelaɗo sallah sallam aɗa andi kam waɗi garanti de ɓenan ordo mbersete jamaji tudiseji ɗo pat mbimi yalni jamais yalnima jamais min jamaka annabi wona almamum gayta wona gotum ceeɗum wallahi findiren so wino ɓuuri ɗo ni ene nani soɓe findiren jarade caggal annabi ene juula findiren juulat ɓurata to ayni fi salati baɗo noon yechadu rabbahu fi salati mbimi wo so tawi e juuli caggal mum yaso juuli ko ganduɗa mbimi la yechadu rabbahu fi salati wa ida qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadkuruna illa dalilan muzabzabina bayna dhalika la ilaha haulai wala ilaha haula e almeɓe ko gotum wona gotum ceerno yo wona gotum fami ɗon no moƴƴi amaluna maun ɗum chaktiyan daynani he noon o salli ma jamaati sunniya kan to iyaka ma albidiya fami ɗon no moƴƴi minen kalɗo saru halil hayso tawi tafadulu ala fi zati salati kono noon ɗumnoɓe dañan ɗum kono noon woto wi kam ko ɓuuri annabi o noon annabi mo dañano ɗum o woni woɗo karama Cheikh Tidiane wakkama ɗum annabi Dawuda dañani ɗum kande kanko ɓuuri annabi Dawuda ala ata wi noon woni wi Cheikh Tidiane ko Allah rokkimo masalan no famata ka buuru mo nabillahi mum dañani duuɓi ujunere wuuri dañani jaɓaɗeɗo ko foti noon jumlatu man kana fi safine min usmin zamani non rijalu woni sa'i Cheikh Tidiane gurna mum tan ma kharaja min ad-dunya hatta qaddama adad al-anbiya wal mursalin to rokki taggim tan muqaddameɓe tan wettu duuɗe ko sakka do wettu duuɗe ko sakka do mi yeminima mi rokkima woni temedere ujunere nogas nayi fakatum min al-ulufi ya rasul aɗa kay yimɓe dañani ɗum duuɓi ujunere kono noon woto sikku noon kanko ɓuuri ɗum ko masiya mo Allah rokkimo masiya la takfi al-afdaliya wonde min mbiɗa jogii ka jogaaki hollade ko min ɓurma aɗa wawi jogade galle ma e masalan no paweta 16 mo ganduɗa ala galle président république to kono hollana ɓuurma lamade tawɗa Allah jogii on 6 aɗa wawi jogade wutte mbasan mo Abdou Diouf ala kono hollana ɓuuri Abdou Diouf lamade ɗum ko masiya tan Allah e teddinuma o wutte rokkuma ɗum aɗa wawi jogade suule mo ganduɗa Abdou Diouf ala ɗum Abdou Diouf ala ɗum kono wona ɓuurmo forde ɗum ko masiya tan ɗum ko wesko ɓeydade ko dokkal tan neɗɗo ene rakke e moƴƴere ko ganduɗa gardi ɗum ala goɗɗo wino Cheikh Tidiane yaata yewmi oyi neɗɗo kam ene daña waɗi yagal ko ceeru mum dañani ɓurto ceeru mum a hakkay neɗɗo ɓurto ceeru waɗi yagal no feewi ene daña e nder moƴƴere Allah e waɗi yagal ko ceeru mum dañama kono noon sellata sonade waɗi juuɗe ceeru mum famiɗo woni ko kam min masiyati heewi ɓural lahu godal ngal ceerno wakkaramate heewi teddugal lahu godal ngal ceerno tawaqqaf daari noon anil afdaliyyati ga ɓurnu gonngol tawaɗonte فلا تقتضي مزية أفضلية ويوجد في المفضول خير مزية ولا تقتضي ناوة مزية تبنى الله ركي نتوغل أفضلية أقول ولا ترى الله تبنى ما دي منتن أمور معلا نفف الله ويوجد بين التلوي في المفضول الأولى خير مزية أقول تبنى كما قال attay mo ganduɗa ko ɓuuraɗo jogaaki ay gatti ala o attay makko to banggue Allah takarum mo jogui Allah e gueɗal ngal o jogui Allah ta ɓoy to ngala ko to jeeta ɓuuri ɓe taw jogaaki fala taktadi masiyate ɗaɓɓitta afdaliya tan ɓurnede nelaɗo wino sallallah alih sallam ma minkum illa wa abou hayrun min hay godde ala on sona ko bamum ɓuuri ɗi e hattana o hatta ana ya rasul hatta ana min ya rasulullah an bamamo en wona bamum ɓuuri ay de ikono ay masiya gonɗo ande bodi ala ma kono
ay ko wone baamu annabi ko ala ina la Allah sallallahu alaihi wasallam sabi nuru keɓɓe baamu nana Allah sallallahu alaihi wasallam ha wawi jibinde mo kanko nuru wala kama ko jibino hono makko kanko jibin tan ko ɓe ɓuuri meeɗe bama ko jibini ɓurɗo ɗum bama ko wawi jibinde ɓurɗum kanko ronki jibinde ɓurɗo o ronki jibine hay mo kon taka ɓurɗum ay de bama ko ɓuuri mo ɗo Allah waɗe baamu nana Allah sallallahu alaihi wasallam nuru mo ganduɗa o jibini ɓurɗo mo nala ronki jibinde mo foti saka ɓurɗo ɗum fami ɗon no moƴƴi fala tagtadi masiyatu teddugal ɗaɓɓitta ñawata abdalila ɓurnugol tawaɗɗa o wiñuta ena tawi fil mafduli e ɓuraɗo hayru masiyati ɓuuri moƴƴude teddere فصل في بعد كراماته رضي الله عنه كراماته كالبار والقدر والغطاء وشيمته إخفاؤها أي خفية كراماته تدل روك سير من شيخ تجان كالبار ويتنقر ماوي كتفا والقدر ويتنقر بار تبني كتفا والغطاء ويتنقر كإن يموتا كل وشيمة دان دي آدم جيكم إخفاؤه كسود أي خفية كالتوكو يقولوا يدان كل يهدوا كل ما قال قال تبنوا تدوا كل ما قال قد هداني kala ko jina yelti ɓocciti ko ɗo yiɗan on karamatu jaddele makko kala mbawi way tan kono mayuni walla ɗaɗi way kono baade ni walla sa way kono korkaɗɗi o simatu woni jikku makko noon ihfa waako suɗɗu aya ko feeti kala tu fa kam min mukashafatin sahihatin wa kam lahu min ibrahi a'dali illati fa kam lahu ɗoyi ko waɗi cheikh tidiane min mukashafatin kuncodirale ɓeyetin cil allah huncanamo goni to ni ha yaaɓa cerre huncanamo kono haaji makko ala won ko a kesu ko hay dow rijaali pour Allah holludemo hunde tan jogori wona golle puɗɗi wona haydara ɗum wona a jaaka min rijaali ahlillahi en pour kaccede de golle puɗɗi wona haydara an woni a pirpirɗe en nafma dara ka piiliɗo ɗo seno hen mayri ɓuuri wasan fa atadin kafil mayri woppe o to o yata ko kesu taw woppi yo non ɗum woni ko ɗum jeni carmatane ma jogui noon fal kastu kadi qiila fal kastu o haali ɗum to deskere makko to fal kastu kadi qiila hay ɗum lirrijali fama tamilu dahran lahu ahlul inayati kala mo joom inaya ilahiya wonda ko kasu wona haajum o wi bam makko en koye ɓe mithlu khalifati abdillahi asliya man nala min maqamati muqimati on heɓe softi almaga ɗum tiiɗ keɓɓi nokku ɗo ganduɗa haaju wona e kesu nimi ɗawɗi wi noon wal tadru bil ayna wala tabdil athar fa halli anhu maryanuka al khabar won ƴeew atharuji ɗi kesuji ɗi ɗum ko batteji tan ƴeew wonko woni yeeso kasu ko ɗum ɓuuri fawde kasu maryanuka al khabar kasu o habarete ɗum no jogori wadde ɗum no jogori wonde yaha jiira guite ma ɓuuri ɓuuri wal tadru bil ayna wala tabdil athar فخلي أنهم الإيانك الخبر رجال غير رجال ما أقول لهم يقولون يا ها جيدا رجال غير ما تاير كتما كل ما قالت تمام يلاجوا يا كيم كتما أبوك سوجي فكم له بيلك وادن شارنا من مكاشفات كسر سيئة تل وكم له بيلك وادن من إبراء أعظم إلتي سفر يقول وسفر يبوج ايوه ناني دون نموت نيني لا تعد بحر سر الغيب laaba taharatu masalan no faamita al ilahiyya lotɗa e maayo haybu he ha laaɓa a wonta jangoade no firto selliguɗa e salligo mo firta ko a naata aljanna o ɗum ɓuuri forde kasu toppitaɗa ha naata e babul haybe looto e a wonta wonde janaba haadu no firto salliguɗa salligo mo ganduɗa o julta haaduna gas a wonta ferde salligo o ɓuuri forde non ɗimi ceerno ahmadou aɗa yimno ɗum ɓe jimɗi men no yimde ɗi nde sharif arnoɗo makko ataytu cheikh al wara tayiba la arabi fi fiddatin abtaghi kalla wala dhahabi wa innama arabi fi halli ma nasajat aydi al khataya ala qalbi min al hujubi non ɗum ɓuuri ittuɗini hijabuji ɓuuri ɗum ɓuuri foɗa tasbuji non wa innama arabi fi halli ma nasajat aydi al khataya ala qalbi min al hujubi yo ɗum ɓuuri mbimi ɗum ɗon muttasilu sanadi hakkuna chekti ay jokki taƴata min ibrahim sellinde a dali illeti ko ɓuuri sette yawude qur'ani mustajabin bi sur'atin wa kam min ighathatin bi asra'i lamhati wa kam min du'ai heeɗi jomuji mustajabi jabaɗi bi sur'atin ya caari chekti jani heeɗi ko duri ɗone ɗon tan jaaba ɗone ɗon no waddino e keɓero taynalla garnoɗo ni yarde yande paas jumno hoɗi ɗo no
jellime leyɗele maghrib fof ruwari fof fistat ko fof pat walla ɗen hendina kala ko joni jewɗel tottam caggoɗo ngol miccina woɓenna eyi duuna Cheikh Tidiane woɗi fasne woɗi koɗo radiallahu taala arde almuɗum aɗa on oɗo dulayde leegal makko ngal aɗa noon ko min koko woppano mbiyata koɗirɗo seyneji konnoɗo min koko kulanoɗo ko aliyeti meɗen jeyni o sotti kono koko ɗaccuno ko ruko kula joni noon masalan no pameta hoydi ko caggal wuuro joni noon nde taymal laari mbiyan kadi ɓe kuli yimɓe gulliti ɗon kadi surtout kon kadi gonɗo dow wuuro kadi ko kono o wondi kadi ko yalmuɓe tan ɓe kalnimo habaru o no way min oye hulɓinade ni eno oye musde ni o jaabaki o jooɗi ha woni balɗe kadi ɓe dartemo ceerno wajoji enen sabbinimo caggal wuuro ɗo keɗɗo gonɗo ko ɓuuri bondo miiji saabu a heɓani garrani caggal wuuro tawa ko yari wuuro ngo raɓi sifa mum ɓooyi ɗo noon wona caggal wuuro tan kampi ngol ɗo jogo ɓuuri bonde te enen surtout ene kadi reɓe ɗo ɓe o jooɗe nder al makko ɓe kalnimo alɓe wiinoɓe mo toon ɓe oy catiyaɓe holto woniri ɓe mbi tolle galleji meɗɗo becc ay ɗo sa yalti e ladde ɗo woni becc omon ɗo kampi so tawi taymalla toujours makko makko taymalla yimɓe ceerno makko makko ni ƴewno mbaɗɗa tawi taymalla darante ko halwa wona taymalla ƴewta kono mbaɗan ɗayen walla mbaɗen feere eggen walla minen jafoɗa min kota o ɓenna noon ɗo wiyaɓa taymalla to yimɓe jooɗi ha hiiri on wiyaɓe jaaɓe ƴeewa habaru taymalla ɓe jeeyi ɓe faandi on ɗo ɓe tawi duloyndu tan keneeli ɗumo ene wonti duleeɗi e keneɗe ene ƴetti kooce ene ƴetti guiye ene ƴetti jaareɗe ene ƴere taymalla e kono tan guiɗe e fonete ene pokki ene hokki fa ɗum hendu kinendi ene wonte to duleeɗi ene ƴari oɗo e kono mum tan e wiiɓi ɗum kanko ɓe jayi miɓe tawde kam o kam men mbiya e mustajabi mbi surati ɗum hendu hine o lawol goto eyo wa kam min ighasati heewi paabagol bi asra'ilan hatin ko ɓuuri yawde e laƴƴande Cheikh Tidiane heewi lansa goto ko faabi ko ɓuuri yawte o faabi meji ɓe ɗum woni wa kam min du'ain heewi du'awuji mustajabin jaabade bi suratin e accade wa kam min ighasatin heewi paabagol no faabi yimɓe ɓe tawi ko bi asra'ilan hatin ko ɓuuri yawde e laƴƴande wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'yan li khayril bariyati wa kam lahu ko lahu noon ko ihtilaf tan o kam lahu heewi ko waɗde Cheikh Tidiane min tasarrufin e firmitagol ila awalimi binde alamu ulwi alamu suflini heewi Cheikh Tidiane binde taw wona enen tagoje goɗɗe firmitoɓe mumen enen heewi ɗa andi almamo koye waddi mumen noon on sa labbeli ko seyneji gonno hen wonano hande ni nden yoni lewi haade nden ko ladde heewi seyneji nde gueɗe posotoɗe gueɗe naññoji ɗe keewi o yiɗi ñelde almuɗo makko goto wuuro to nela ɗum toon koye duuni almuɗo yomo Cheikh Tidiane toon no huɓɓinoyi e yakko nden almuɗo o yalti tan woodi gorko goto rewi mum gorko ne wondema salmintama haalta e makko e makko kala noon ko faandimo so ɗum mborodi so ɗum cew gorko wuro ha o yalti wuro ngo haw yettoyi o naati wuro to gorko o dari caggal o finne artugo o toto gorko o tawi reftemo haɓe garti ha caggal wuro fas gorko rutti aɗa noon haali Cheikh Tidiane nenagala de ceerno no jiwɗa o wi gor bonde reede am so wonano on mi tampanno e ladde so Allah mi andamo mi landakimo hay hunde mi haldani makko Cheikh Tidiane yaɗani ɗum o yalamanda o wi ko jinne mani ko almuɗo men koyno dokkimo lawol ngol ko jinne mani ko almuɗo men o wi jam ceerno ndeke aɗa jogui alɓe jinne ɗi dokkuɗa law koye foɗɓe mon onon yimɓe ɗe keewal non aɗa anno mbatten ɗum goɓnede mi sellinden ara an min mi wanma muqaddam maɓɓe an wanma muqaddam jinniji kala mbaɗɗan so cogol lawol go taw ko an rokkata eɓe keddoro yimɓe jegol lawol go ara an hettima noon banggue o wi o jeeɗi Cheikh Tidiane ɗum muqaddam gollodiren ɓa won dumunna kon ɗum satte makko ɓerde makko ronki rokkude mo arte cher o yimɓe ko itta goppaka no mbano ni ɓawa ɓeɗo mi kee habaru me wawama e keddiya Cheikh Tidiane itti woni o kam lahu e wi ko wondani ceerno o min tasarrufin e firmitagol ila walimi binde tawi wona e binde ɗen ɗeɗo
وكم لو بيبي كو وادني شخص جان من رؤيا جيغول بخير البريد صلى الله عليه وسلم بيبي كو ين لا الله صلى الله عليه وسلم تجي لا دار قال لا دو كو دو لا الله صلى الله عليه وسلم كان كو جيون لا تام نونتو وكم لو بيبي كو وادني شيرمو من تصرف الفرمتاغو في الاوالم البند وكم لو بيبي كو وادني شيرمو من رؤيا جيغول بخير البريد مودو بند صلى الله عليه وسلم تروياه للنبي يقرب سورة النبي وضوها ene shakti jani ina la Allah jiyande kero ko den biya jiyande udda manti naade ndo ina la Allah sallallahu alaihi wasallam ene janga timu wa ne wonde ma wa ta'ala rabbuka wa ma qala wala aqibu wala sawfa yutika rabbuka ene tukki ene jangade o yetti o jodi biyanam haydara yetti wala sawfa yutika rabbuka fatarda bamti gido mum daari mu o wi shakti jani a hawri hen ko Allah wino mi ko mi haljiti en min mi hutorima mi gayni annaari a hawri hen armi lumma dum anne jogota anna wala sawfa yutika rabbuka fatarda min mi hokkama mi haljiti en mi gayni mi gas mi liggori sarakama jala remri a gayni sawi a natti remde no batta dokka goɗɗo remra min mi haljiti en ni mi mbiyama noon mi dañi ɗum mi gulla mi gayni ara ami tottuma wo enda fatarda ne shakti nelareti fatarda fatarama bilado werni mo leƴƴande ɓadde kina daarimi wa qala lahu shek nelaɗo wi shakti jani salma turidu an mene ñaago kala ko jiɗɗa ɗoɗo fatardaɗo ñaago kala ko jiɗɗa sa ñaaguima fa inni min u'amminu biddu a min wiyata amina bimbiɗi ɗum yalla rokkami wiya amina aɗa andi wasata jaabeede amadou nayi wi fa asim bi dawati ka wis allah munuɗo duwawɗo andi wiyata amina o dego duwa mawɗo o dego wona ruccede kam woni ka ruyahu linnabi omo heewi yiide annabi omo jogii kadi jeɗɗe mantiɗe koyɗe manti e nelaɗo ka ruyahu linnabi kono yiide mo nelaɗo allah yaqrawna jangga wadduha ko inda fatarda ndetti noon wala sabu ɓeɗo fatarda hadaramahu ilaka yerɗimo yitade daarimo ɓamtigita daarimo wa qala lahu nelaɗo ɓe shakti jani salma turid ñaago kala ko jiɗɗa fa innani min u'amminu fi du'a komin amnoto du'a o min wiyata amina du'a o waw min gidda wadde kay sadak mon du'a وما لبلال قال نجم حمامة من أنفق بلال لا تخف من مضيئتي وما لبلال قوادا نو بلال نجم حمامة بلال إي حمامة قال شفت جاني هدي من نلال لي منون قلت من دو وينوم أنفق نفق بلال إيه ما بلال لا تخف وتقول من مضيئتي يا بارك والنبي دينه بلالكم أنفق يا بلال لا تخشى من رب العرش إقلالا بلال نفق وتقول الله دونكال الله وجيب هذا كنتم وهذا سامعان نعم بلالكم ننجا وترسل جانغو وترسل باو جانغو سافني سبك أدري ما الله دروك هذا نعم woto hulto Allah an ton kal an Allah rumtintam anfiq ya bilal la takhsha min dhil arsh iqlalan woto hule jom arsh an wasude won pino walla wasu ha hira Allah rokkaru kono ta darima ta Allah darma kada nyama ay kaado hala ka annabi wino sayyidina bilal alayhi salam toppito jumaka toppito jamaka toppito noddinande reen wattu o an ko ñamata ko ñan fo ma wa tokke ni nelaɗo wi cheikh namada tidiane radiallahu taala woni wamali bilali ko wodanno bilali filan noon ko wama daal ko annabi wiyanno li bilali wonande bilali najmi hamamati bilali bun hamamako ko annabi winoma ko holko wino min ɗo winoma an fiq bilali la tahbudul min madedi yeeɓare Allah yebota ko ni annabi cheikh namada tidiane radiallahu taala mbimi dalla alayhi haalu cheikh tidiane façon makko tindini ɗum min wo wurdini tindini ɗum kana yaddahibu li ahli quuta sanatin ma yahata duna ilay min idamin wo kuswati cheikh tidiane radiallahu taala an omo heblana ɓesgu makko nguura maɓɓe hitane o calcule ha gayna o waɗa e fawru makko o joƴƴi te tawi ko kala koko ɓekkata kinta so nebam mum so liyam mum so koltu mum soko wertete mum so muharram jarim o calcule pop ma timma o foti soode ha gayen waɗa e fawru joƴƴini ɓesgu makko ɗum de masalan no paamitta jiida e ko masalan no paamitta ma yaɗa baɓuhu wa ma yahbasu li ahli mbimi masalan no paamitta mimi daarihi wo zuwarihi ayyama ziyarati 5 awsuqin fil yawmi
muudi temati ñalam fof so zairi men ngari temati muudo ɓesdo ɓe ñalom jiba e reson galle makko ɓesdu galle makko ɗum alhaali laataka mimma deete min feewi nden no way tidde nguuro no way tidde ko ñaameni ceeɗo tematiti muuɗo mo ena soora ɗum e nder galle mum mbimi laataka mimma biyeti so banque nde basal ne wonno ɗon mbimi gila law wonata haadata ko balɗi moni wa mali bilali wama qala li bilali ko wiyanno bilal omo rokka galle makko wusku omo rokka jouware min hamsata o suɓi capanɗe jeego muuɗo omo soorana galle makko aɗa andi kam mbeɗa keeɗani basani on soorata temettati muuɗo omo soora ɗum aroɓe zairine en ceerno aɗa andi kay ko andi wi ko selli e makko wa mali bilali wama qala li bilali ko annabi wiyanno bilalu najli